fawi silmaji capan e nayya Bisawo to leydi Guinée Bisawo bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko i silmaji nogay jokkoji hen joni ndi ene keɓan saliminde hen koɗo meɗen hande nomo wiye docteur Mamadou Mokhtar Diallo mo yewtirani Ibrahima Timmi Ba ko fawi e suɓogoji député ne gaɗɗi toon to Guinée Bisawo e ñalade ƴaɓɓiɗe joni nde suɓo weɗude fedde lundinde PAIGC heɓi kaw o timmugo e muɗum. caggal majjum jaɓɓoɗen Oumar Mamadou Sow kanko mo janganen ko winda e jeydeji ɗi timminiren wiyatago jantore meɗen mawde ɗo o leydi Sénégal ene fawi eko tawa sukaɓe janggoɓe ana ɓama deeɗi e wakkati jande mum en jantorde Fadima Sy waɗani en tawi kama capanɗe jeɗɗon e ley hitande ƴaɓɓine nde e leddi walla Kolda. fade nde toɓɓe noon bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli. Coftal ɓalli. e yeftere coftal ɓalli Oumar Mamadou Sow walla Mamadou Ly Abdoulaye Dikko walla Abdoulaye Ly anni so mi welama mi yofto mi salminimo mi salmini kadi dendagal heeɗiɓe RFI. bisimilla jaam salminima so bisimilla e kabaruji coftal ɓalli Ligue des champions Afrique Al Hilal ngal Égypte heɓi desewal ngal ko noon ko toon to stade Mohamed VI mo Casablanca hanki Al Ahli ƴetti desewal 1 folotiro Ligue des champions Afrique ɗum ko caggal nde ɓe fiji e Wydad tawi kadi ko loggol gotol moni kala waɗi goɗɗo fiftinde noon kawral mabɓe gadanal ko Égypte naɓe ɓe ina wayno folno ko ɗum saabi ɓe ƴetti ngalɗo desewal. Abdoulaye Diallo no artanen hen. hakkunde kippu Maroc woni Wydad mo Casablanca e Al Ahli mo Égypte sattuno ka timmal ngal folotiro gila tinodiral ngal fuɗɗa ko Maroc naɓe ɓe jogino ballorre nden ko ɓuri ko e silmaji capanɗe tati arani ɗi ko Wydad ɓurno hollude hoore mum ko nolle e silmaji nogay jeɗiɗi caggal nde ɓe heɓi latere rimduɗe lato ballon mo Wydad Yahya Atiyala ɗayni ene loggijo Al Ahli El Shenawi o naadi loggol kada walliɗaɓal hakkunde kippuji ɗin ɗiɗi e rukuno ha ka silmaji capanɗe jeego e tati ñawowo on dartini tinodiral ngal ɗum ko caggal nde latoɓe ballon ɓe kippu Wydad jogodiri e woɓɓe e fijanoɓe Al Ahli nde ɓe fuɗɗiti e silmaji capanɗe jeeɗiɗi Mohamed Abdelmonem mo Al Ahli ittiti loggol ngol ko noon ɓe jokki ha tinodiral ngal gasi Al Ahli ƴetti desewal ngal sabu ka maɓɓe Égypte ko kamɓe fowluno Wydad loggi ɗiɗi e gotol ko ɗum ɗo wonata laaɓi 1 Al Ahli no ƴetta ngal desewal. Ligue des champions goɗɗo Abdoulaye Dikko ko Manchester City heɓi desewal ngal ɗon toon to Europe ɗum woni gulete e tarik o kippu mbo Angleterre polɗo kawral timmode ngal e yeeso Inter Milan mbo Italie ko loggol gotol e haydiga Rodrigo waɗi e gacculi ɗi André Onana e kawral ngal heɓi e filmaji 68. a jarama koɗo men hande. to Guinée Bisawo fedde politique PAIGC nde lundinde laamu heɓi kaw e suɓogoji député en ko foti 54 nde fedde heɓi e leyya temedere e ɗiɗon suɓaɓe e toon to Guinée Bisawo kala hono fedde hemde kaw e suɓogoji kañum suɓotawdu hoorejo jaggoɗo leydi ngal gollidal naadungal gondal wajibi hakkude hoorejo leydi ndi Oumarou Sissoko Embaló e lundiɓe muɗum tamo hoorejo leydi ndi wawan waɗude waylitere nde yiɗi e jogala laamu koɗo meɗen hannden yo docteur Mamadou Mokhtar Diallo jangguinowo université amical Cabral to Bisawo omo jaabo e fandu haala Ibrahima Timmi Ba. docteur Mamadou Mokhtar Diallo mi salmini on. salminite. suɓugoji député ɓe waɗi Guinée Bisawo e nder ɗe balɗe feƴƴuɗe e yii résultat ji ɗin walla jaltuɗi ɗin ko fedde lundinde laamu PAIGC ko kayre fooli ko kayre heɓi ɓural nde heɓi député ɓe 94 e nder député ɓe temedere e ɗiɗo ɗum ɗo holli fedde lanɗo on hayri perdi e nder ɗi suɓugoji an ko honno yiruɗa ɗi suɓugoji ɗo? alhamdulillah feƴƴi e jaam population yimɓeɓen wooti nokkel ɗin fof wotama kono ko tañinano ko fedde wondude lanɗon woneno ko ɓureno heɓude kono noon wonirani noon. onon yiyango mon holko saabi nde fedde laamu madem nde heɓari ɓural nde heɓari porgal e nder ɗi suɓugoji? e taskagol amen minen ko min faami e mum ko goɗɗum ɗum ko sabu pire yalage on heɓani pire ɗen
mo tasike ɗo leydi ɗo doole ɗen fof hannde ko ɓuri ɗuɗde kon fayda ko remoɓe ɓen awa si woni ko ɓe gollirde ɗen ɗum woni yalage en tiɗe heɓaani en ɗum ɗon na tawa toon sabu duuɓi ɗiɗi jokkondirɗi ɗo yalage on heɓaani pire kadi ko kartan ɓen ɗo ni ko kartan wona soodireede awa ɗum ɗon si hewti woote waɗaama e mum haray ko kartan sattanta hiɗen andi ado ngu mbatu mawngu ɗo waɗede hoorejo leydi ndin ɗum ko Oumar Sissoko en Balo o fusnu ngu mbatu mawngu o fusnu on assemblée ko saabi ɗum ko lurral makko hakkunde makko e PAIGC joni noon ko PAIGC arti kamɓe fooledi subungoji ɗo e hinle saria on hina holli fooluɗo subungoji sarɗiyankoɓe wo ko kanko toɗɗoto jagorɗo arano leydi ndi ɓe inna ɗum premier ministre ko honno ɗum ɗo saati wawde ngal gollidal hakkunde ɓe ɗiɗo kono o wiri ni aranon aɗo wote ɗen waɗede o hollino wondema o waɗata kono noon wote ɗen waɗama o yii tigi wondema ɓeeɗa on ɓe fooli ko laaɓi pos o yiltori keɓa o wi joni kala moɓe yo o numa e mo hoorejo jagoroɓe ɗum kono noon ko sikkeji amen ka laamu weɓanoyta mo kanko tigi lanɗon sabu ko denteni jogiiɗe vision ji seeduɗi yiideji seeduɗi mi sikkaani ɓe nantondiri e ɗo mi sikkaani annun ɗon nda tañƴini ella woɗatta kono si ɓooyi seeɗa sonjaaw no tañƴina waɗoyay tan ko ɓeydi hen hiɗen andi hoorejo leydi on Oumar Sissoko en Balo harimo faala waylude saria mawɗo leydi on ɓayɗen andi Guinée Bissau kamɓe ko fooluɗo ka député ɓe wo kanko toɗɗoto jagorɗo arano harimo faala waylude ngal dosgal o watta dosgal go o ɓeydana lanɗo on cembe hara ɗen eɓɓore makko ɗen faale makko ɗe wawa laatade caggal ɗi suɓugoji ɗo tañƴina ɗum ɗo laatotako tañƴina laatotako sabu ɗo kala ko no addiri faale makko on ɗa tañƴina ɓeeɗa on jaɓata ndeɗa fedde jaɓata sabu ɓen ɗon gila ko ɓe wonno ka opposition ɓe jaɓano ɗum ɗon si hewti noon hannde kamɓe woni jogii ɓural ngal ka mbatu mawngu toon mi sikkaani ɓe yiltay ɓe jaɓnamo ɗonɗo ɗo ɗum holli wonde faaleji makko ɗin fof ɓe heɓano wiyta mbatungu jaɓugol ɗum ɓayti ko ɓeeɗa jogii ɓural ngal toon ka mbatu mawngu ɓe jaɓantamo ɗum ɗon ɗum ɗon ko caɗele tum wonantamo namdal sakkitingal docteur Mamadou Moukhtar Diallo koko fati e janngo politique hoorejo leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko en Balo eɗen andi wote hino saati wote hooreyako hitande ujunaji 2024 o wawoyey folude ɗen wote ɗon ɗum ɗo addantamo caɗele e nder dawro e nder janggo dawro makko on tini fewndo ɗo fayda ko woni ko foola kon tigi tigi on ko lanɗon woni ko foola sabu nde ɗo fedde fof no andi ko fedde nde yaadani e makko ko fedde wondu laamu awa hayda ɓe naati ka position har ɓe ala to kettugol maɓɓe hannde laamu ngun ɗo weɓanta lanɗo on ko ɗum wadde so a ndaari ɗo tigi tigi sabu ko kanko woni ko foola e mum sabu ɗo doole ɗen historique mo si woni a ala ka mbatu mawngu toon a ala ɓurɓe ɗuuɗude toon ɗum haray ko kar han ɓeeɗo so a ndaari no ɓe fooliri noon wonno 54 ka 200 tawayi ko lanɗon kanko ɗum ɗo ko ten tun sattano no moƴƴa kono noon himo mari hitande ɗo eɗen wote aru mo wawa dartade politique makko mo wawa dartade gollal makko ɗo e ɗum e nder nde hitande arore ɗo eyi fof no wawi wonde kono yigol amen weɓata si woni ɓeeɗa alano ɓural ngal nder toon ɗon kono feeɗo hannde kamɓe jogii ɓural ngal laamu ngun ɗo ko kamɓe woni ko laamoto ko ɓe hawtata e hay goto awa fayda kanko lanɗon ɗon no wawi wo ko kanko woni hoorejo on mo wawi jogade pehe goo kono noon weɓata docteur Mamadou Moukhtar Diallo mi yetti on sanne on jarama jarama a yettama sanne docteur ɗum woni Mamadou Moukhtar Diallo jangguino université amikal Kabaralla to leydi Guinée Bissau ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji ɗi Oumar Mamadou Sow salminama e ɗimmol a salminama Abdoulaye Dikko en calmi heeɗiɓeɓe kala ko winda e jayndeji ɗi hannden ko noon o woldina mbiyen kareli to Soudan wondude e gonka Sénégal ina arti e nder jayndeji hannde ɗi tafan poɗɗoreɗen to leydi Soudan kareli ɗi ɓamti subaka hanki to Khartoum caggal nde joofi nanodiral pukkugol kaɓorɗi e dawal wakkatiji 24 woni ñalande wotere tan ɗum ɗo wona kesum gila kareli ɗi puɗɗi hakkunde
woni général Al-Bourhan e général Emeti ngal ɗo nanodiral ngal Arabie Saoudite e Amérique masluno fuɗɗinomo ko fajiri asat ƴaɓiɗo ngal saabima kam hewɓe e ɓesguji pinoji toon to Khartoum yaltude e yiliyade nguuri walla dogde yaltude tan lamorde nde e hoore muɗum. En noon fahan e ɗin kabaruji to Soudan piyanɗe guurɗe na mbiyen nawɗe woni ko ɓamti non wonno wi jeyde aujourd'hui to Burkina Faso. Musidɓe men jandiyankoɓe ɓe mbi ko filmaji sappo tan de caggal nde aadi pukkugol kaɓorɗe o joofi piyanɗi kuri e condi ɓamti roketaji ina otta bang yo bang weyngo ina wayno haaɗi toɗɗo niɓɓiɗi kunus jande aujourd'hui nde wi ko holno ndeɗo wolde jogori ñawdirede saabi woni joni e lebbi ɗiɗi ko nde fuɗɗi kono ala fo e ɗi généraux ji ɗiɗi polɗo goɗɗo o ko joɓɓi dawaɗi tan de ɓe mbaddata beela Al-Bourhan e Emeti kanani joddade ɓe jewtida ɓe keɓa feere ɓe lamdo leydi ndi taw ɓe peccani ndi ko noon kay woni darde nde windere nde kala hani hen darade tawi kay ko noon jani nde wiyenna e on ɗon saha noon faggudu leydi Soudan ko laƴi ne mbiyanna ko yani ni wonno wi le monde africain dendagal calɗi ɓamtare e leydi ndi ko leliɗi e oɗo saha jawdi maɓɓe ndi foof ina e niɓɓere kanŋe ɗacci pétrole e ko wona ɗum fof ko caɗele teska hen nde tawno ala hen fof ko yaltata leydi Soudan laaɗi biroje ɗe natata jaltata laabi lesɗi boni ɗi ndewotaka ɗum firti ko haajuji kumima marchandise uji jahata gartata kaggulaɗi ndiyam mbo Khartoum mbo ganduɗa ko ɗon rewnete 80 wele e jeyguji Soudan golle muɗum ina ustino feewi so tawi ɗiɗo karele jokki ma tiɗallaji mawɗi godan ɓesguji ndiɗo leydi ha wayno Soudan banggue worgo wayni yalla woto ɗum wonton ɗe caɗele ñawde toɓɓere wonde nde ɗo Sénégal balɗe sappo caggal Ousmane Sonko fawa jukkoje sokeɗe kaso deƴƴere warti ko noon kay tigui Ousmane Sonko ha hande ombo joka e galle makko légal cité Keur Gorgui jande Jeune Afrique arti hen e addude konguɗi ɓe dilloɓe fina tawa ɓe mbi ko bonande nde heewi mayɓe kadi keewi gañiɓe ko hono noon internet o taƴinoma Aïcha Dem ko goto e dilloɓe e on fina tawa kalɗo e nder jande Jeune Afrique nde e wi makko ndeɗo bonande nde Sénégal heeɓi ɗum hanano wonde nde tawno leydi ndi rewdama ɗon e hitande ujunere ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ete Macky Sall o hande jooɗiɗo o tawinoma e nden haare a jarama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen altinere hannden 12 lewru jeego ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e tati gonno to leydi Burkina Faso fedde draninde renude hakke ɓi adama ana waɗi noddandu laamu Burkina waɗa ko wawi yalla torraji ɗi ana ɓoyto walla du hono kala saabi bonandaji fewde e hakke neɗɗanke nangue kolle saria to leydi Koudoir toon toɓoji mawɗi pini alan kengen Abidjan toɓoji ɗu caabiri tatara leydi ko fodde yimɓe jeegoma maayi hen jokkidu bonandaji kewɗi goɗɗi to leydi Soudan piyanɗe nawɗe won ko puɗɗiti altindere naadu mbiyanna alan kengen hakkude hono ɗi banggue ɗiɗi kaɓoji gilla 15 lewru nayi ɓordu e ndeɗo hitande jantore meɗen mawde hannden ɗo leydi Sénégal gonɗen ene fawi e dow sukaɓe e rewɓe janggoɓe e sowiɓe naadu ɓamoɓe deedi e saaha nde jangata e ɗum tawi kasanne e leydi ndi hertanade e diwe e leydi Sénégal hitande ƴaɓɓine nde ko foti sukaɓe janggoɓe 90 lima sowiɓe e leydi walla Kolda Fadima Sy waɗani en jantor mawde hawa ko cukalel dewel yarongel e duuɓi 15 ko cowiɗo lebbi 6 caggal nde koddiɗo makko gorko mawɗo yani e dow makko ha gayni dogi haalanno kam hawa arnelama mi yeeyam tawmbo suumu ɗum helno moɗo hallam haala mbo hippo kam mbo halno kam tan mi helani hay goto ammo tawmbo waɗa kam ɗon menacé mi waɗi ko perno noon mi heeɓi ndurede des fois ni sin melano mbo hammo tawanno kam lawol to mbo halno kam yo hawa arta mi halno mi yaran mi yahalan min kam ñana mbo halno kam yo sa salimara mi yirtamo walla sa salima mi warama gila nde ɗum heeɓi mo hawa huccitima e centre conseil ado mo Kolda suudu waajo tundu sukaɓe e banggue cellal balli mabɓe Papis Sané toppiti kala ko fate jabbade e yewtude e sukaɓe dañɓe caɗele min kaccidi e makko ko gananta ɗum woni e wondugol makko par ce que sanko sa ƴeewi o wuddani jinnaɓe makko sankima e kanko e mawnu makko debbo gondi
situation maɓɓe nak bien sûr no waɗi compliqué par ce que hande mawnu makko heɓani duuɓi ɗi gandanɗa wawi mo jogade kanko kadi ko sukol. Hawa woni ko classe diɗaba e jangde hakkandeni hono classe 5e omo tinnino kono gila o soowi hakkille makko natti wonde e jangde no feewi. Hakkillam bo won toon ɗum addi haɓɓode notti andi no o wiri ɗum komi wowi mi heɓi ɗo ko ni mi meeɗa ɗum ni heɓde ɗum devoir ji ni meeɗa ɗum heɓde sey jiiɗi so devoir ko ɓe sonka kamɓe halno kam hawa fiyoɗa waɗani effort ɗan joni nojjumaɗi no wayi jimaɗi jo waɗi faible ha ɓurti hewa arti hakkilmaji wattake jande. Jande mum nde ene waɗi caɗele ɗene ene wawi faandi ko gandanɗa hande sa ƴeewi hakkilki deƴani so yeehi école omo waɗa participer mais parfois min mbaɗa heɓa retour ji hollude men ko résultat ji makko ɗi parfois ene jippo o woni classe kadi o wawa wadde concentré no feewi e ko gandanɗa ɗum jangde mum nde mais min mbaɗi feere kadi ha min nakkini hen eɓe gandanɗa ɓen boni psychologue conseil ji ɗi ɓen kadi mbawa mbo hettade mbawa mbo ɗoftude minen foof acteur ji ɓe gandanɗa monɓe prise en charge ɗo min mbawa mbo wallude ha hakkilki wawa dañde ko yaade faadi e jangde mum nde mais aussi ko faadi e cellal mum ɓandu. Sukaɓe janggoɓe heɓoɓe reedu no heewi yiyede to diwal Kolda. Sa ƴeewi rowani sukaɓe ɓe gandanɗa ɓamɓe rewɓe ɓe min keeɓi hen to yaari e 72 cas capanɗe joyyi ɗi foof ko kaji gandanɗa sukaɓe ɓamɓe reedu te terle mumen ɗe timmani hikka nde hitande nde natti woni janvier ha hande min keeɓi ko faati e 22 kaji ɗi gandanɗa min keeɓi sukaɓe ɓamɓe reedu ɓe ko ɗum ɗo hollira rek ha joni ɗe gueɗe sifa ene woni Kolda ene heeɓi doole e Kolda. Ko ɓuuri hewde e ɓen sukaɓe ndesaka e biyol Djibril Guissé jewnotoɗo cellal sukaɓe e nder duude de woni inspecteur médical. Sukaɓe rewɓe min keɓata ga ne keeɓi deedi ɓe ko elowaɓe kono ko ɓuuri hen hewde ko ɓe ndesaka ɓe waɗi resaɓe par ce que sa yeehi ɗo par exemple ko wayno lycée ni komin ɓuuri hen hewde komin keɓata ummiɓe lycée ɓe pour wadde suspension walla darde kayit baɗowo arrêté éducation physique maɓɓe en attendant ɓen ko ɓuuri hen hewde ko hokkiraɓe law jooɗoyi ko resaɓe mais dans les collèges woni yaroɓe duuɓi 12 ha duuɓi 16 ɓe ko ɓuuri hen hewde sa ƴetti temedere pourcentage o capanɗe jeenayi o fof ko sukaɓe ɓe ndesaka gonani e dewgal ko ɓen ɓurata yawde hebde deedi ɗi ko ɓen ɗum yanata e dow mumen. Ngam haɓade deedi lawdi laamu ngu bami peeje kewɗe faade sukaɓe be Djibril Guissé nena arta e majji. Pour hen bawden hen wadde cité par exemple ko stratégie nationale protection de l'enfance kala ko fati e rengol sukaɓe ne waɗi aussi pelle mbaɗe no escofi scolarisation des filles walla les réseaux des femmes enseignantes ne waɗi aussi service aji laamu mbaɗi no service aji amin ɗi inspection médicale walla centre conseil ado walla kawasɓe ɗo psychologue conseil ji ɗi goni taw ɓen fof laamu gotel mum fof ne resni ɗum hunde pour wawa daranade sukaɓe ɓe ɗum noon yonani par ce que programme uji ministére de la santé aussi ina hen sa ƴeewi hande ko wayno infirmier chef de poste en doctorat ɓe walla acteur communautaire uji ɗi ko wayno bajjen gohen fof ne nanna hen jungo mum ha hen gueɗe ko wayno deedi lawɗi aussi walla jooɗoyade lawgol resede law ɗum aussi wawa ustade no fewi so wawa iwde ha laaɓa aussi wawa ustade. Doole sukaɓe heɓoɓe deedi law jangde mabɓe bonat haɗani ina waɗi hen yogade ganduɗa soɓe ballama law mabɓe mbaw jufnude jangde mabɓe. Fadima Sy, Dakar, RFI.
non hangol jimol ali gorel yurmede nene do woni yurmede inna fawende jantore e Fadima Sikke wala yurmede inna e yurmede baba jawja ben yumirabe e babirabe yobe boy a jarama hande mi andi yasma o liwni mama faano moƴƴi hokkima kaccitari dum beldi waɗa so jungo mango tewtani en dum a jarama enen do e silma capon tati e kabaruji goɗɗi